Ousmane Sonko subama hande horejo suudu e sardiyankoru e kongol makko holli wonde goto wawa lamade Sénégal ɓawo Pastefa fedde ɓurde e jogade dole e leydi ndi on heɗoto ɗo Ousmane Sonko e o kabaru wondude e Mamoudou Ibra Kane mo dental janggu ko joni wiwɗo gorko wiwɗo gartol Ousmane Sonko e ndu suudu no lundi saria Niger ko timmi ko kayin kilogaramuji temeɗɗe ɗiɗi capanɗe jeego nangama e ɗe balɗe yawtude ka wuro Zinder ɗum ko ka kerol hakkude Niger e Libye o dorogu koye otowal iwrunonga Ghana woni koye ƴa ko noon andiniri ɓe halfinaɓe kisal e leydi ndi Arabie Saoudite hande ngo fello Arafa ƴawama e nder ngulendi e tiiɗudi hay noon si tawi gouvernement on ƴettuno peeje hewɗe fi hiwgol ɓe hajjuyankoɓe ko ɗum holli Souleymane Thiaw Mauritanie najo ko goto e ɓe hajjuyankeɓe ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe bisimilla mon faymi naw bisimilla mon kayre fi fulfulde udditiren kabaru men on e bawonde Ousmane Sonko itta jagorɓe aranno e député ɓe fedde Pastefa joƴƴinimo hande hoorejo suudu e député ɓe artude makko e ngol kongo suɓagol ko lontomo Ousmane Sonko no wi'i fedde makko Pastef nden tawnorannoka e nden eɓɓore ko ƴettete kono kadi e sengo makko ha joni e damalngal no udditi fi nafa e leydi ndi e biyol o cagorɗo arano kiɗɗo a wawa laama de hara e fedde Pastef nde e tawnoraka e mo heɗoɗe mo fandu haala Fadima Sy. Je voudrais dire qu'un gouvernement se forme normalement. Jidmi tan wiide ko gouvernement heewi sosede koye landa politique ɓurɗo hewde yimɓe e nder leydi landa men tawtoraki disodiral badgal todde gardiɗo jagorɓe kesso o tawtorani hani disodire faade toddugol jagorɓe kesse ko ɗum saabi mbeɗe wiya neddo wawa jogade Pastef tawa ala Pastef te innude Pastef e nder haala mum hokkatama dole Pastef hay so tawi fuddode nde ko fewti e toddugol gardiɗo jagorɓe mojjani Pastef mo ganduɗa woni landa politique ɓurɗo mawnude e laamu ngu e lundo ngo darima gam yewtude tawa hay goto yiyata hen hoore mum yewtude gam dabbude peeje ha laamu ngu deeja ko heddi ko e odo mandat Et terminer ce mandat dans les meilleures conditions. Heɗen heddi ha joni Sénégal gaddental nodditirangal force vive no lundi ko Pastefa artiri kon hande ka suudu sarɗiyankoru Ousmane Sonko wonugol hoorejo jagorɓe leydi ndi nder talkuru ndu e Sénégal naaɓe temedere capanɗe nayo e tato siifi eɓe wi wonde o alhaali ko samminere ndu suudu ka tawata ko nde fedde Pastefa saabi ɗum e wiya maɓɓe ɗum adday jiiɓuru e ŋakkere hoolare e nder leydi ndi Mamadou Ibra Kane mo dental janggo ko joni no wi'i ko Ousmane Sonko joƴƴina kon ɓeyday doole e député ɓe Pastef kadi ko suudu dosgal leydi ndin tun wawi ñawde hande kadi o alhaali heloɗen mo e fandu haala o leltalla wona ko feewi e démocratie wona ko feewi kadi e deere leydi sabu ɗum aljuma ɓennuɗo o kanko biyeteɗo Ousmane Sonko o yeehi suudu sarɗiɗi leydi Assemblée nationale omo namde omo jaabo ko faate e leydi caggal ɗum ɗon président de la république ittimo ko onon Ousmane Sonko arti hande talata joƴƴina toon to Assemblée nationale to ɗum ɗon ko conseil constitutionnel so tawi namdama ko woni hen miijo mum ma haalane on ƴeeɗo gonga emo jeeya gonga mais yiyandam e yiyande mouvement de mes maintenant ko wiide no ɓe mbaɗiri ni feewani yooɗani kadi wayi tan ko emin jogii doole emin kollira doole amen a wawa wonde premier ministre donka yaadeje ñande fof aɗa critiqué président de la république guitteɗa premier ministre kadi mbiya wonde joni mi fayi assemblée nationale aɗa jogori kadi darade toon darde nde ganduɗa sa renaki ene wawi dillinde leydi leydi ko charɗeji leydi ko institution ji so tawi tan en mbaɗani ɗum respecté ene wawi addanne en caɗele kon sa andintinten wonde e nder ɓe députéɓe temedere capanɗe tato e tato tawaɓe e nde jonde Ousmane Sonko heɓuno daaɗe temedere capanɗe tati e ɗiɗi suɓiɓe mo hande fi ardago ndu suudu o sarɗiyankoru